olel pindi koy loti do e Ndakaaru njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon olel pindi koy loti do e Ndakaaru njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon olel pindi koy loti do e Ndakaaru njeeyo musidɓe tedduɓe on calminama on bismama e yewtere mon olel pindi tv nde gowɗen wadde kala subaka altine e aljuma en gari hande kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe gam humnude on ɗon aadi men e moɗon ko nde yewtere actualité mo ganduɗa ko rédaction pindi tv kala rendi ina yaada e moɗon e kala subaka altine e alkamisa e o saaha eɗen jiimi e toɓɓe kewɗe kono eɗen kadi jaada hen ɓe ganduɗa kañumen goni joomen ɗum ɗo manam mbiyen joomen rubrique aji ɗi ganduɗa ɗi ko rubrique aji certuɗi ina hen Halimata Oumar Dia ina hen Elhadj Abbas Sarr kamɓe kala eɓe ɗo ma tawten ko ɓoyata sohna Hafsa Sow e ko yewti rubrique muɗum fait divers hade nden en dokkat konngol Halimata Dia o salmodira e bandiraɓe mbawen jokkude yewtere nde Halimata assalamu aleykum. Waleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Amadou Moussa Anne mi salmini bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV tengti eɓe accuɓe hakkillaji mumen e olel Pindi TV kona ɗum ko salminde Elhadj Abbas Sarr gondiɗo men wondude Hafsa Sow mo ganduɗa ma tawtu en joni o e plateau inchallah kono kadi en calmini dendagal yeɓoɓe en ɓe kono kadi en mbiɓe kadi bisimilla mabɓe e nde yewtere hande ko noon a wiyatama Mba min janima ñande altine nde mboɗa andi kadi ka ɓuuranoɗo gandaɗe ɗe aɗa andi mi ɓuurataki ɓe ɓendani ko woni gandaɗe ɗe déjà te min mi wona ɓuurateɗo aɗa andi ko gondunomi wadde jarani kada namdo sowona tan yidde innanede gandaɗe ɗe en tout cas hunde kam jiiɓinoma seeɗa no way wade foof Elhadj Abbas waɗino assuré kañumni kanko ne mo ɗo e plateau o joom rubrique holi o Elhadj assalamu aleykum. waleykum salam Amadou Moussa Anne caggal nde jettuɗen Allah en juule Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam en calmini notre sœur hono Halimata mo ganduɗa hono ko kañum ndinɗen plateau mais également en calmini Hafsa jogorɗo arde inchallah ɓoyata en calmini dendagal yiɓiyankoɓe Pindi TV kala teɓe mbawi wonde en calmini également nos techniciens enen mbi yo Allah ken vraiment yewtidi ko ganduɗa hono ene wawa tigui nadde hakkillaji yimɓe Amadou Moussa ko noon en mbi allahumma amin Elhadj galle o ɗum noon hande gaddanɗa en ko holi on holmo poten haalde hande jaaɗen ko ha toon to Afrique du Sud e ƴeewiɗen gorko on ɗon lobbo mo ganduɗa ma wiyete ko Nelson Mandela en tout cas a suuɓima gorko mantiniɗo gorko lobbo pattam laamu programme men hande koni siforto gadortoɗen koko yiwti e météo du jour kabaruji weyngo gumriɗi en toon to ANACIM caggal muɗum ma en gaare actualité tawi jaten hen koye Halimata Dia Miss actualité revue des titres ma en gar hen ko sifa e kelle gadana jaadi leydi men portrait woni holi o no Elhadj wiri ni ko kanko jaaderten hande o addani en ko Nelson Mandela Madiba fait divers lomo yolde tawi ko Hafsa Sow kañum lomtotoɗo Elhadj Abbas e jonde muɗum ngam haalanden kamne ko addani en e kabaruji jiiɓiɗi kono ko gonɗuɗi laaɓɗi diwɗi lawol jillu caggal leydi ina hokken hande haalde e ko yiwtim e duuɓi capanɗe jeetati on ɗon débarquement mo ganduɗa ko toon to Normandie ɗum noddi deuxiéme guerre mondial woni 1944 tawi ko hande waɗi duuɓi capanɗe jeetati ko Normandie waɗno débarqué tawi noon ko haare windere nde mayen kal hande nde tawno aduna kala nan toon to France ngam mawninde ɗin duuɓi capanɗe jeetati caggal muɗum ko konnguɗi mbaynigu mbayno wayndirde plateau on paami ko ɗum woni programme men joni natanten ko rogere men arwaniri woni météo du jour. Météo du jour woni kabaruji weyngo gomriɗi en toon to ANACIM ɓe kollitene wonde nguleki ma teskite kadi hande nde tawnode e balle fof nde saɓorno kono hande kadi nguleki ma yirlo hakkude 45 ha 50 joyyi
e no diwnuji mbaadi so tawi ko ɗo e Dakar finɗo ko nogas e nayyi ma ñalde nogas e jeenayyi to Thiès e Tivaouane ko nogas tati ɓen ñaldata ko capan tati e tati Mbour fin toon ko nogas e nayyi maɓe ñaldu capan tati e joyyi toon to Saint-Louis du Sénégal banggo ha to Dagana ɓen piniri ko nogas e ɗiɗi maɓe ñaldu capan tati e goho kono ɗum toon to Podor ɓe piniri ko nogas e nayyi ɓenne ko capannayyi e nayyi ma med Nguleki Louga ko nogas finiri maɓe ñaldu capan tati e jeeɗiɗi toon to Linguére ɓe piniri ko nogas e joyyi ɓenne ma ñaldu capanɗe nayyi e tati kono ɗum toon to Diourbel ko nogas e tati maɓe ñaldu capannayyi degré to nokku biteɗo hono Kaffrine ɓen ko nogas e jeegom ma ñaldu capannayyi e tati Fatick ne ko noon ko nogas e tati ɓe piniri ɓe keɓori ñaldude ko capan tati e jeenayyi Kaolack fin toon ko nogas e tati ɓenne ma ñaldu capannayyi e oɗo ñalawma hannde Koumpentoum e Tambacounda ɓen piniri ko nogas e jeenayyi maɓe ñaldu capanɗe nayyi e tati Goudiri e Bakel ko palɗe nder on diwan Sénégal oriental ɓen piniri ko capan tati e ɗiɗi maɓe ñaldu capanɗe nayyi e joyyi toon nene jeeya e nokkuji ɓuuroji wulde oɗo ñalawma hannde Matam ɓe piniri ko capan tati e goho ɓenne kadi ma met capannayyi e joyyi degré kamɓe Bakel e Goudiri ndendi on record mo ganduɗa ko toon Nguleyki ɓurata mawnude e oɗo ñalawma hannde Kédougou fini ko capanɗe tati ɓe piniri ɓe ñaldata ko capannayyi e goho Kolda finiri ko nogas e jeegom ɓenne ma ñaldu capanɗe nayyi e ma ñaldu capannayyi tan Ziguinchor e Bignona ɓen piniri ko nogas e nayyi maɓe ñaldu capan tati e jeegom Cap Skirring ɓenne piniri ko nogas e joyyi ɓe keɓori ñaldude ko capan tati e goho Sédhiou ko dernier ko 14e dernière région du Sénégal ɓen piniri ko nogas e joyyi maɓe ñaldu capanɗe tati e jeenayyi hollitama noon wonde asmano wonen nokkuji amma duule ɗe teske toon kono kadi ma nangue ɓurton feñde en tout cas ne hollirta no wonde ne asmano ko asman ndungu wone heɓanade fewje firto fuɗɗima teskede e dendagal kammuji leydi ndi kala e kuuɓal ɗum wonno ko ANACIM hemnuno en e oɗo subaka hannde joni joni jaɓanten koko yewiti e actualité yadude hen e Halimata Dia. Halimata Dia Miss actualité ko an aranten hen caggal nde 10 heures fayi hojomaji capan tati e jeeɗiɗi ko en direct gonɗon e télévision moɗon Pindi TV debbo pullo konngol ne yeeso ma kabaruji nder leydi e caggal leydi noon Allah jarama Amadou Moussa Anne kabaruji meɗen nder leydi hannde e oɗo alkamisa gudditirten koye alhaali batu jagorɗe ngo ganduɗa ko wowngu waɗede e kala alarba hanki waɗi toon to galle Lamourgo to tawi koye gardagol horejo leydi ndi président Bassirou Diomaye Faye e nder ɗum noon kanko horejo leydi ndi ine jeeya e toɓɓe ɗe ganduɗa ko kam tigui woni ɓurɗe mantinade e ko haali e nguɗon batu alhaali jangde leydi ndi jangde leydi Sénégal tawi noon o holliti tigui omo yiiɗi yo waylo wayloji mbaɗe hen no hanniri ni tawi ɗiɗon waylo wayloji haqqille makko ine ɓuuri jaggude jangde leydi ndi yo nattine e ko ganduɗa kañum tigui woni kesamagu kono kadi yaada e réalité ji gendi leydi ndi nde tawno numérique o e oɗo saaha kay ine jeeya e ko ɓuuri tengtude e nder leydi ndi kono kadi e rendo ngo ko wona ɗum kanko Bassirou Diomaye Faye o holliti yidde makko kadi ine jeeya hen nden jangde anglais ɗemgal anglais yo fuɗɗo jangede e guila kay e jangde primaire keddoɗen e nguɗon batu jagorɗe tawi kadi o haali hen toɓɓere wonde tawi ha hande koye alhaali jangde e nder ɗum noon kanko horejo leydi ndi o haali e fannu jangde ɗe duuɗe ɗe gona laamuyankoje ɗe ganduɗa ine teska e nder leydi ndi o holliti kay la budda ɗen duuɗe mbaɗe waylo wayloji nde tawno ine waɗi hen duuɗe ɗe ganduɗa ine ɗo e nder leydi ndi tawi ni keɓani yamirore laamu ɗum ɗon noon koma yurnita no hanniri ni e wiide makko o beele tan foof ina wawa rewnede e laawol kona ɗum kalaten koye alhaali suudu sarɗiji leydi men Sénégal Guy Marius Sagna omo jeeya e ɓen sarɗiyankoɓe ɓe leydi Sénégal kanko noon o holliti ombo yiiɗi haalde eko yowite ko ganduɗa kañum tigui woni haalaluji jowitiɗi e leyɗele to banggue Ŋoremaje ɗo e diwan Dakaru yidde Ousmane Sonko e wiide makko woni no kay yo ɓen ɓe ganduɗa kamen tigui goni sarɗiyankoɓe yo jooɗo beele kay ine kaala e oɗon alhaali ɗum ko caggal tan arrêté mo horejo jagorɗo o yaltinno e nder ɗum noon ine wayno ɗen walla ni ɓen
sarɗiyankoɓe ɓe jooɗodima e ɗeɗo balɗe kono de Mamadou Mam Diop mo ganduɗa kañum tigui woni hoorejo suudu sarɗiji ndu kañum kay e yimɓe mum kolliti jadani e nden feere Ousmane Sonko kanko Guy Marius Sagna noon o arti e laɓɓinande yimɓeɓe holko jeeyi sababu oɗon arrêté Ousmane Sonko ko gam wayloji kono de o holliti wonde ɓen sarɗiyankoɓe lundiɓe ala kay ko mbaɗi nde ɗon darde ala ko calori ɗum so wona yidde bonnude golle ɓen ardiɓe laamu kesugu kaalen e fannu goɗɗo woni alhaali ñawoje Adama Faye ko banum gorko Marème Faye Sall cuddiɗo gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal hono président Macky Sall kanko Adama Faye noon o mona e juuɗe lawol ɗum ko gila hanki caggal noon de section de recherche Colobane fawi e makko jungo o mona toon e oɗo saaha tawi hande ni ene gasa o huccodira e on procureur de la République kanko Adama Faye noon e siftinde tan o rewra ko alhaali caɗele leyɗele tawi kay rewani e lawol e nder ɗum noon hollitama wonde losko ngo udditama beele tan ina wawa andede no gueɗe ɗe jaari kona ɗum kaalen e fawngo jungo huɗoɗayno ko ganduɗa ina teska kay ɗiɗo dumunnaji e nder leydi ndi docteur Mbaye Ndiaye ko kanko woni directeur des douanes du Sénégal kanko noon o holliti wonde ɗoɗon fannu ina wayno tan hollirta ko wonde ɓen ɓe ganduɗa kamen tigui goni yeeyoɓe walla ni hutortoɓe ko ɗon huɗoɗayno ko jiiɗi kay ko wattude Sénégal plateforme crime organisé ɗum ɗon noon woni koɓe jaɓata o holliti wonde yo ɓen gandu kamɓe kay eɓena daari lang gam ɗiɗon opération ngaji e nder leydi ndi no didori payanto caggal leydi to dowla Mali won syndicat ji eri toon hofgo juuɗe ɗum koye nder leydi ndi kala ɗum ɗon noon jeeyi sababu muɗum ko fawngo jungo syndicaliste biyeteɗo Hamadan Ba ene wayno noon ngoɗon fawngo juuɗo mbiyen addi haalaluji kewɗi e nder ndin leydi Mali tawi noon ɗum ɗon koye ɗeɗo balɗe tigui waɗi tawi o fawra jungo ni ko faux et usage de faux tawi ɗum ɗon ko e fond conflit syndical interne kanko on gorkajo noon omo ardi cate kewɗe e ɗin syndicaliste uji leydi mabɓe jeeyi sababu noon kamɓene kamɓe ɓen syndicat ji wiyeteɓe SYNABEF kamɓe ɓe erima e oɗo saaha kay kala banque mo ganduɗa ene woni e nder leydi ndi hoto gollu hay hunde yo kof juuɗe mumen ha kay nde on gorkajo woppita kala payen toon to centre Afrique e alarba hanki o ardiɓe leydi mabɓe ɓe ƴetti pellital noon uddude walla ni tettude station ngaji jeeɗiɗi ɗi gollorɗe Tambuwal tawi nde ɗon gollorde noon woni ko toon to Bangui e nder réseau ji mabɓe 11 tawi ɓe ndesdiri tawni mbiyen tigui ɗi ndesda ko gam balɗe 45 ɓen gestionnaire en ɓe ganduɗa mission mumen foof woni tan koye toppitade ɗiɗon pompuji no mbaɗiri kuɓɓam no hanniri ni kono kadi e jobdele e ko nandi hen ina wayno noon e wiide communiqué mo ganduɗa ko kañum tigui ɓayini ɗum jagorgal mabɓe tammigal gueɗe kuɓɓam e ko nandi hen ɓen ɓe ganduɗa kamen tigui goni nde ɗon gollorde dowla France kamɓe kay ɓe keeɓino ni fawede amende tonniɗo e temedde 2 millions e kalis CFA kono de ina wayno hande o koɓe tettuɓe ɗeɗon station ngaji gam tan ɓe mbawa yurnitade gueɗe ɗe no hanniri ni to dowla France alerte paaɗo ɓiɓɓe leydi mabɓe ine era e sumgo ɗum ɗon noon ko gam tan joɗɗinde sarɗiyankoɓe 61 tawi ko toon to dunde Europe kongol ɗo noon woni sumgo adano e on fannu tugui hitande ujunnaje 2022 ɗum ko nde on mo ganduɗa kañum tigui woni Emmanuel Macron jooɗi e hoore leydi ndi faade hande ngoɗon sumgo noon ina wayno koko gendi o woto ɗum ko hadde sumgoji mabɓe e nder campagne o noon teskama hen haalaluji leydi ndi tawi ni koko yowiti e gendi mabɓe heewi hen ɗum ni jeeyi sababu ɓen lundiɓe ɓe kamɓe kay eɓe jogui jikke tan ko yowiti e sumgoji mabɓe lefol laamu paaɗi ma feeñ hen no feewi kona ɗum gaynirten koye on débardement Amadou Moussa Anne mo ganduɗa fannu muɗum ine toon to dowla France tawi kanko hoorejo leydi mabɓe Emmanuel Macron ine faada tigui konngudi makko no hanniri ni e ɗin duuɓi 60 oɗon débardement kona ɗum jubbande e kabruji coftal ɓalli en kalat e alhaali
ko ganduɗa kañum tigi woni pottital leydi men Sénégal hakkude mumen e ɓen ɓe ganduɗa kamen goni République démocratique du Congo. Ngal pottital noon ko hande tigi waɗata sanga waktuji 19 nde joni toon to dingrallaɗe diwoje dingral coftal ɓalli jaafo ɗon Abdoulaye Wade tawi noon ɗum ɗon yowiti ko e 3e journée éliminatoire coupe du monde 2026 gassi Amadou Moussa Anne ko ɗum ɗo wonno ko gaddunoɗen e kabruji nder caggal leydi kono kay e jubbande e coftal ɓalli. Debbo Pullo Miss Actualité bloc d'actualité o gasani joni joni paɗen koye revue des titres ne wayno revue des titres ko hen keddorɗen caggal jingle caggal générique bien sûr e ballal Oumar Diobbo Sow. Bloc d'information ina jokki no hannirta ni no mbiruɗen ni ko revue des titres gudditirten walla ni ko hen paɗen ko adi foof ko jaade leydi Sénégal dawri oɗo subaka hannde Halimata Dia ko an hemɗat hen jaadeji ɗi aɗa tiime jayde 12 ko noon eɗen timi ɗo e jayɗe 12 Amadou Moussa ina wayno coftal ɓalli hannde ina tengti beele jeeyi sababu o ko pottital Sénégal ngal walla ko ɗum jeeyi sababu jaydeji kewɗi garti hen en tout cas ko noon gudditirten ko e jayde tribune e wayno ende oɗo subaka hannde nden ari koko fate banggue hono notification ngaji ɗi ganduɗa ɗi ko notification ngaji gummoriɗi e service impôt leydi men Sénégal tawi ni ɗi payi koye presse leydi ndi e on tuma noon jaydiyankoɓe bindi wonden ko Macky Sall sinno ko football wiyete ko waɗi dribblé ɓeɓe ganduɗa kañumen goni presse leydi ndi kono nde jooma e nde kañum kam waɗi ko menacé direct e on tuma noon ko 4 milliards e haali CFA woni koɓe ndewete ko nden ñamani noon woni ko laamu kesu ngu oɗo saaha hannde holliti wonde yo ɗum yooɓe kona ɗum ko noon ɓen ardiɓe galleji gollorɗe to banggue caktiɗe leydi Sénégal ene wayno joɗinoma hanki batu keñorangu kona ɗum ko witeɓe CDEPS oɗo saaha yidde mumen tan koyo jagoɗo tan mbiɗo gueɗe ngaalu leydi Sénégal e wayno yo fawtu junggo muɗum teddugo ngo fawi e dow jayde leydi ndi caggal ɗum payeten ko e regard quotidien koye jayde ha joni ɓen ɗon gaari koko fati banggue galle jaynirɗo woni maison de la presse Babacar Touré Sambou Biagui kañum suuɓa directeur général kesso kanko noon ɓe mbitande ko le soldat placé à sa place en tout cas ko koninke kañum tigui joƴƴina e jonde muɗum kanko Sambou Biagui noon ko journaliste woni jaydiyanke tawi ni ko titulaire to banggue diplôme d'études supérieures spécialisées en communication et événementiel kono kadi planification stratégique Sambou Biagui noon lomti ko biteɗo Bara Ndiaye en tout cas jaynenkoɓe ne jañi hen e hello men joyi e révélation quotidien ko addi nden ari koye nomination ngaji gonaɗi ɗi toon to manam gumoriɗi toon to galle lamaɗo ko to hanki ɓe mbitande ko Amsatou Sow Sidibé kañum ardina oɗo galle woni comité sénégalais des droits humains kona ɗum koɓe garti e nomination aussi Sambou Biagui toon to maison de la presse Babacar Touré gon toon to corniche Halimata mi anda sa yi natal ngal Sambou Biagui ngal ko ɗo e piindi fota exactement ko émission timtimol wonno nde mbannoɗenmo recevoir ngoɗo foto no guila waɗanno guila o nooma ha joni sa ƴeewi presse o waɗi ɗum reprendre toujours machallah en tout cas ko ɗum welamma mawɗo e piindi kono ɗum ko to banggue nden ɗon jayde ha joni ɓe gaari koye julde taske nde hitande ɓe kollitino wondene ko circulation de ɗo e Dakar to banggue auto ɗi kam nde wayno hay goto ɓosata métaire kono ɓen wiyteɓe dooru woni moto ɗi kam kañumen goni koye liberté mumen saabu ɗin laabi paɗɗi hakkude auto ji ko ɗon tigui ɓe lomboto tawi embouteillage kam kamɓe ɓe coynaki ɗum ɓen ɗon dooru en las quotidien nden ɗon jayde ne wayno ari koye ha joni ko fate banggue nomination ɓe mbitan de ko ha joni oɗon purge ene jokki c'est à dire duñde walla ittude joɗinoɓe ɗon ɓe laamu kinu ngu ene jokki ha joni yiyeede Yaye Fatou Diagne Pape Demba Biteye Adama Diallo Bara Ndiaye ene wayno tan ɓeɗo kala ɓe mbi ko loocol Bassirou Diomaye Faye memi ɗumen hanki Sambou Biagui lomti ko Bara Ndiaye hayso tawi on ɗon Bara Ndiaye noon ɓe mbi ko fabaka sababu ndemo natude landa Pastef et tout récemment Pape Mademba Biteye kañumne ɓe mbi tan lomti ɗum ko Amsatou walla mo ganduɗa kam kañumne lomta mbiyen o ganduɗa ko Amsatou Sow Sidibé kañumne lomtima Fatou Blondé walla ni lomtima goɗɗo mo ganduɗa kam tigui arino on ɗon nokku kono Fatou Blondé Ndiaye kañumne waɗama récompensé en tout cas ɓe garti yimɓe ɓe ganduɗa ko hewɓe ina gonno e direction ngaji ɗi kono oɗo saaha hannde guittama e jonde mumen ɗin konngudi sifaji kanene tawe e helɗo joyi e nden jandi witende las quotidien jayde informateur l' informateur quotidien e oɗo subaka hannde kamne arti koko yewiti
e on ɗon commission dadok tawi ko mbaɗo contrôlé ko fati banggue titre uji foncier ko wiyete occupation ngaji des domaines publics et maritime maje kaɗɗe takko mumen ene wayno ɓe mbi ko assemblée nationale waɗi boycotté gonɗon batu ganduɗa ngu ko batu ngu premier ministre o joƴƴinno on ɗon comité dadok ɓe mbi tan de ko bureau o oɗo saaha hande tan dalloniri ko séparation des pouvoirs argument ji ganduɗa ɗi ko argument ji ɗi jaaɗi natane hoore e wiide député Guy Marius Sagna joni ari hen jani hen koɓe walla ni mbiyen kamɓe nden jande l' informateur eɓe jañi hen e nder hello mabɓe joyi e nder nden jayde nde kalɗen woni l' informateur payene Dakar wa sport ko ɗon puɗɗortoɗen jayde men ceftal balle oɗo subaka hannde ɓe mbi ko Aliou Cissé caggal nde suuti konngudi hanki avant match o wi tan de ko alay saago yimɓeɓe yo alay saago ɓe mbaɗa tourné on ɗon page mo ganduɗa ko Kane kono kadi ɓe tournata ɗum ko fiide RDC République démocratique du Congo goɗɗum ɗum ko tawete hen ko retournement de situation la CAF ɓe mbi ko yeddi on ɗon rapport won dirtingol on ɗon CAN 2025 kono kadi ɓe jowi kala ko fate banggue décision e gon réunion goɓe mbanno hanki toon to Caire ɗin konngudi en jaaji hello jeeɗiɗi yawde natal Patrice Motsepe gardiɗo café o sa udditen jayde record quotidien kamne oɗo subaka hande ari on match mo ganduɗa ko qualification mondial 2026 Sénégal RDC ko hande sang 19h toon to Dingaral Abdoulaye Wade gongal toon to Diam Niadio les Lions e ɓen witeɓe léopard ɓe janankoɓe mbi en tout cas ko ɗum haare mawde hande jogorde ayde coɓoƴƴi toon to nden ladde ɓe kolliti wonde noon ɓe garti e tarih to banggue pottitte ɗin équipe aji ɗiɗi duuɓi capanɗe joyyi hikka ko Sénégal RDC ne kawra ɓe kawri fode laabi sappo e goho Sénégal heeɓi fiide ɓe hen laabi jeeɗiɗi hen laabi tati ɗi kala ko match nil firti ko RDC meeɗano folde leydi Sénégal eɗen pottiti duuɓi capanɗe joyyi jayde point actu sport ko noon nden jayde ari koye natal Aliou Cissé kanko ne cuuɗo konnguɗo wi ko gam Sénégal waɗa qualifié e on coupe du monde alay saago ɓe puɗɗo fiide RDC République démocratique du Congo ɗo e Dakar goɗɗum ko tawete hen ko konnguɗi Sébastien Desabre mo ganduɗa kam ardi on kippu RDC cuuɗo konnguɗi e on ɗon conférence de presse avant match o holliti wondene ko eɓe jogui qualité ji kewɗe doole eɓe mbawi kadi tampinde Sénégal e wiide makko woni hadde Sénégal joude te kadi ɓe mbaɗa déroulé on ɗon jeu mo ganduɗa ɓe jogui estuti kamɓene wonde 4e nation africaine ko yutti e on ɗon coupe d'Afrique battidiɗo toon to leydi Côte d'Ivoire ƴetten tribune sport nden ɗon jayde ari koye qualification coupe du monde kamni ɓe mbi ko Sénégal RDC woni Sénégal République démocratique du Congo Aliou Cissé e on temedere muɗum sélection woni 100e sélection bo Aliou Cissé manam ko temedere match guila o ari e gardigu équipe nationale du Sénégal goɗɗum ko tawete hen ko dirtingol coupe d'Afrique des nations de football 2025 kanor wadde toon to leydi Maroc jaynen ko ɓe mbi ko CAF waɗi rétropédale kono kadi yeddi en tout cas ngol dirtingol no waade foof kam ko hunde gandade mantinide hande e presse sportif o hollirde wonde tan ko CAF hayso tawi holliri wonde koko dirtinto koko dirtina kono kadi rutti yeddude ɗum manam firti ko on ɗon coupe d'Afrique ne waɗa maintenir en tout cas e wiide mabɓe toon to Maroc hay hunde ko dirti taw e wiide ɓen tambiɓe ko fate banggue communication on fédération confédération africaine de football ha hande coftal ɓalli e rewmi sport choc Sénégal RDC ko hande kekiɗi sanga 19h ko le 100e match du coach Aliou Cissé noon janen ko ɓe bindiri e gardini bindol kono ɗum ko en tawi hen kadi communiqué mo CAF ɓe wi ko waɗi réagir on ɗon rumeur ɓe jeddi kala dirtingol ko fate banggue on ɗon CAN 2025 ɓe mbi ko ha joni hunde kene waɗa maintenir en tout cas e on ɗon saaha jagganoɗo toon to leydi Maroc gayniren e jayde stade quotidien ko ɗon guddirten no mbiɗa ni ene wayno ɓen gaari koye Sénégal RDC hande sanga 19h ɓe mbi tan de ko toɓɓe tati ɗe tan sohla goɗɗum sohlaka en tout cas e on tuma noon tawtatake on match mo ganduɗa ko général Sadio Mané kono le lieutenant Iso Ismaïla Sarr ina ɗo tawe ina wawi wambude ɗen baroɗe no jeynen ko ɓe mbi goɗɗum ko tawete hen ko historique tarih ganni Sénégal RDC match sappo e goho hay défaite goto noon Sénégal meeɗa hebde guila duuɓi capanɗe joyyi e joyyi coupe d'Afrique des nations de football 2025 la phase finale ɓe mbi kamɓe kam ko dirtinama ha fuɗɗode 2026 goɗɗum ko tawete hen ko mondial 2026 kam nene ɓe mbi ko Algérie Guinée ko match paɗaɗe oɗo subaka hande e oɗo kikiɗe hande plutôt noon mbiɗa wiide Elage par ce que Elage wonno hokkude mi jaydeɗi ɗi Halimata ene wayno ko ɗum ɗo wonno ko jaydeɗi ɗin dawri kono eɗen battindoro on ɗon dessin mbo Odia mi hokkuma onon foof mbaɗon commenté Odia mo ganduɗa ko Bassirou Diomaye Faye hoore leydi ndi jogui piccirɗi wondude Ousmane Sonko eɓe pitta yimɓe ɓe ganduɗa ɗum ɗo ko wadde référence e nomination ngaji ɗi ganduɗa ɗi ina jokki e ittude ancien ji gonnoɗe ɗo ɗi en tout cas
pour pamminen ɗum womo ganduɗa ko Bassirou Diomaye Faye hoore leydi ndi o wi wondeni ko pour wawa wadde ɗin poste ɗi ganduɗa ɗi ko waɗa ɗum nominé ko alay saago kala yontere ɓe jogo baale ɓe pitta goɗɗo cuuɗi hen konnguɗi ko ɓen wonɓe less o wi ko wondene ko o wi ko setal sunu rew wonani mate ha joni gasani en tout cas on ɗon gonɗo less ne hoyni koyɗe goɗɗo kalɗo hen ko Aminata Sow Sidibé Amsatou Sow Sidibé o wi kamɓe ɓe paadi tan ko ha gasa fittede ha laaɓa ceer ɓe gara ɓe jooɗo donc sen paami kamɓe oja desinoɓe tribune eɓe kollir hen wonden tan hande o ko pittugol ngol ne jokki commentaire hélas ma toon ɗo kamɓe konngol e oɗo oja mo ganduɗa vraiment ko oja jalniɗo seeɗa ko noon aɗa andi Amadou Moussa Allah jarama oja o wona o haɗan tan e jalnade mais également wonko jangguinata hollidde wonde presque pratiquement sa ƴeewi laamu kesgu ngu kala alarba walla kala conseil des ministres ndu wawi wadde foof ɓe kamɓe ɓe gadda nomination ngaji keesi ɗi gandanɗa hoore ma ɗi en wawi wadde permettre woɓɓe ɓe ganduɗa hoorema wondiɓe mabɓe walla yaadiɓe mabɓe beele ene mbawa vraiment jeeyede laamu ngu pour en mbawa gollude golle baɗɗe fayida ɓe jiiɗiri quoi halmiyata beele ko fittude par ce que kamɓe oja ko en tout cas ko ɗum woni ko dessin o hollirten ɗo kono koye fittude ko wonno ɗo hen ɗo aɗa andi oja en général kamɓe ko noon ɓe mbaɗata des fois ɓe ƴeewat actualité ɓurɗo wadde far ɓe mbaɗa hen dessin ji mabɓe ɓe mbaɗa hen kadi haalaluji taw kadi sa ƴeewi koɓe ɗuminta ko ne jalno hen sahaji kono kadi en réalité kadi sa ƴeewi tigui ko ɗum wonata réalité o hande o wiide mbiyata ko fittude walla ala wona fittude en tout cas neɗɗo ɓe nandude fittude saabu sa ƴeewi wonnoɓe mbiruno kono yiraka noon e o saaha e ɓeɗa mbaɗa nomination ngaji ɗi ganduɗa vraiment yimɓeɓe padano ɗumen kadi des fois aɗa yiya hen ni koye ɗe ganduɗa wona ni ganduɗaɗe tawa koye banggueji mabɓe wonno ɗum ɗon aussi yimɓe ne mbawi jagguirde ɗum fittude peut être qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel puisqu'ils ont travaillé ensemble alay sago ko alay sago e maaro wonno ko yo weltan ko noon Allah jarama on jarama bloc d' information ko ɗo haaɗi ɗum noon on paami ɗum ɗon nene jeeno e ko yewiti e famminde bandiraɓe surtout ko actualité no haalimata ardini e to banggue jande ɗi kadi no piniri beele bandiraɓe kumpito no hannirta ni e ko yewiti e alhaali actualité oɗo subaka joni ko 10 heures fayi hojomaji 5:50 ene hokken fartan wawde nadde e rubrique holio woni portrait joni caggal jingal Elage en jettima e maɗa ko an yonta an huufi dawal nayɓal e ko yewti nde yewtere rubrique portrait mbiɗa gaddanɗa en hannde ko Nelson Mandela tigi rigui ko Nelson Mandela ɓurɗo lollirde Madiba mo ganduɗa hoore ma ko goragu e timmal e cuusal e jambaragal o hollit hani o waɗi libéré une population mo ganduɗa hoore ma vraiment wonino e saaha mo ganduɗa hoore ma koko ɓittano faaɗa kadi o holliri hen jambaragal e ndimmako e holliri kadi muñal ko sa muñani a wawa dañde haydara vraiment pratiquement min ko ɗum ɓuurimi janggude e portrait o ɗo gorkaji lobba men gartu hen e plateau pour yaññade Nelson Mandela nde tawno kanko wondemo ɓiɗɗo Afrique du Sud najo kono kadi ko Afrique najo pur et dur portrait élément gartine commentaire Mevzou en Afrique du Sud Nelson Mandela ko calinoɗo yaware cuɗnoɗo potal ko ɗum waɗi o dumba hitande 1992 taw omo yaare e duuɓi 44 o woni e dumbirdu ha hitande 1990 duuɓi 28 omo dumba omo golline golle cattuɗi taw alda e salade hitande 1990 o heeɓi woppitede lewru morso hitande 1990 o suɓa gardiɗo congrès national africain ha décembre hitande 1997 o heeɓi ndenaari mbiyetendi prix Nobel de la paix
e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e tati e ballal Allah o wonti président de la république de l'Afrique du Sud ñande jeenayyi lewru duujal hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e nayyi Yiddemba Potal o waɗi mandat goto mbo duuɓi joyyi ñande sappo e nayyi lewru korse hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeenayyi o woppi laamu ngu o noma hoolaɗo kuuɓal mouvement des non alignés ñande tati lewru silo hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeetati ha sappo e nayyi korse hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi jeenayyi Nelson Mandela ko calinoɗo ha e nder dumbirdu kala peeje daɗɗama ngam o yalta o heɓa liberté taw wondiɓe makko ina jokko lebte gorkajo ɓandu mum jaɓani ɗum jokki muñal lebte régime apartheid Nelson Mandela heɓi gacce nde heɓi laamu saabu o roni ɓe no jogirino laamu ngu wasde habde e rafi biyeteɗo sida basal e dowlinde corruption kañum fof kadi e wadde noon gorkajo ndo heɓi laamu yaafiɓe ha laaɓi cat ngundonu e ngal jaafal hawri ke e 21e siècle ndeke moƴƴere ina fawo e dow bonande Madiba ruti e joomum ko ñande 5 lewru bawte hitande ujunnaje 2013 to Johannesburg en Afrique du Sud. Madiba Nelson Mandela no jiɗɗa fof mbira Elage min nani portrait o ngani noon ko fayi ko e barme e tewo fof heƴata e barme heƴata e barme o surtout e barme jajaɓe o ko kalɗa ko Nelson Mandela ko fof wonko heddi ko heewi kono noon alay saago par ce que jubbande tan mbatten ɗo ko heddi koye plateau o jokkiten Halimata sa wiyama Nelson Mandela en jogui ko siftintuma en tant qu'africaine en tant que aussi nguru ɓalejo kono en tant que dewdiɗo surtout kabaruji nder e caggal leydi Sénégal ha tengtiɗi Afrique du Sud ɗi ko Elage haale Nelson Mandela kono mbimi ni wonko heddi ha heewi holko ɓurɗa teskade walla holko ɓurɗa vraiment manam mantade e Nelson Mandela Amadou Moussa Allah jarama ko adi foof en jetti Elage Abbas Sarr e portrait o machallah no mbiruɗa ni tan mboɗo sikki tan Nelson Mandela haala mum sone haaletenoɗo eɗen mbawi joɗade ɗo fodde balɗe en gaynani haala mum sababu nde darde on gorkajo Nelson Mandela mo wi Nelson Mandela tan automatiquement apartheid artatema ɗum ɗon kam mboɗo sikki ko neɗɗo fof ɗon e ɗon apartheid saabu eɗen gandi kanko darde nde o darinoɗo haala makko nde haala fof ma apartheid haala hen ɗum noon ko darde africain Elage haali ɗo joni muñal makko kam ko adi fof saabu ko heeɓi ko fof ko muñal hokkimo ɗum kadi eɗen gandi o muñi ko heewi o leptima kadi ha heewi o heeɓi lebte kewɗe o heeɓi caɗele kewɗe kono fode haɗani o nandani e Amadou Moussa o ruttaki caggal ngal jambaragal makko kadi wonko hokki ha heewi saabu addi wayloji kewɗi toon to Afrique du Sud so tawi hande ɓalejo wonɗo tolni toon wonko waɗi hen ko caggal Allah e nelaɗo muɗum kanko omo jeeya hen sababu nde darde makko aussi o gati tan o wi alay saago ko woni toon ko ma momte ha laaɓa guila e subgoji so tawi ine mbaɗeteno joni ko heedi heeɗa wonanno o dari o wi ɗum ɗon ala ɗo fawi il faut iwa ha laaɓa te Allah waɗi aussi ɗum ɗon aussi dañama kono kadi e goɗɗum ko ganduɗa foof ina wawi haalede kono tan hojomaji ɗi dokkata vraiment kono ɗum ɗo kam ina jeeya ko mantini e makko kanko ko hunde mantinide muñal ngal darde nde sembe ɗe e cuusal ngal aussi e fellidde nde e fellital ngal surtout saabu ko kanko saabi ha ɓaale mbatti woodde toon to nokku biyeteɗo Afrique du Sud ko hunde laatanoki e dumunnaji apartheid ha e ciltirde 1991 koye 1993 14 ko nden ɓaleɓe puɗɗi woodde kisa ko ɓen mbambimo o ari e pouvoir toon to Afrique du Sud Elage ele won e portrait ma won ko teskimi hen te won ko ɓurɗa wadde appui mbiɗa wondene ko ari tan e pouvoir o waɗi ko hitande wotere o yaafi te omo jogino possibilité wattude deuxiéme mandat mais finalement o yaafi ko saabi mbaɗɗata appui e aɗa andi ko hollide tan kanko no wayi yondikinade e aɗa andi Allah rokki mombo gunɗon pôle omo wawno ndo ari nde par ce que ndo heeɓi nde liberté c'était le 11 février 1990 ko nden o heeɓi liberté ndo heeɓi liberté o dumbama kene tolno e duuɓi nogas e jeeɗiɗi e balɗe temedere e capanɗe jeenayyi 190 jours presque 28 ans duuɓi nogas e jeetati presque duuɓi nogas e jeetati ko dumba fof malgré noon ko woni koye nder kaso Allah rokki mom fartaŋe
o toon o wonno kadi e nder kaso o watti ɗum genre nokku mo ganduɗa ma yimɓe ne poti wawde yewtude toon ha mbawa kadi wawde simbinde jangguinoro toon mo findinoro toon par ce que kanko mo winde non seulement kanko ko droit o waɗi c'est un avocat mais également ndo wonde toon o jangguini ko heewi o fammini ko heewi wonde foof ene wawi heɓade taw kadi caɗele ngala mais Amoussa min ɓuuri welde mbiɗa ko o waɗi e mandat o ko mandat goto mais ndo yewtude nde wadde nde mandat goto kadi ay ndo ƴettude laamu ngu malgré no leptira ni o yaafi o yaafi ko ɗum d'ailleurs hokkimo prix Nobel de la paix mbo hemno tawi hefti ɗum caggal mum Afrique naji ko Desmond Tutu woni on ɗon mataw ko pasteur mo ganduɗa kamɓe gonduno haare nde kono noon ene woodi aussi fewuji goɗɗi ɗi ganduɗa ɗi Nelson Mandela ina sen mbiyen kaari tan wawi wona plateau Nelson Mandela kono noon min ko ɓuuri hen ko hawdemi seeɗa ko Halimata surtout nde o yaltinde kaso lebbi seeɗa fawti hen sikki lebbi ɗiɗi lebbi tati o serti joom suudu makko biyeteɗo Winnie Mandela mo ganduɗa teskanoma haare muɗum mawde e saaha nde woni e kaso nde kono ha ɗo ko ɗum mystére mawɗo saabu ala foof kalɗo ko saabi on séparation en tout cas aɗa andi hunde kadi ne hawni tan par ce que won ganduɗa kadi yimɓeɓe mayat tan tawa gandata ɗum ko ɗum waɗi yimɓeɓe mayat tan ko tawa gandani ko woni ɗon peut être kamɓe ɗiɗo ko kamɓe gandi mais Winnie Mandela aussi ko debbo mo ganduɗa vraiment kañum ne inde mum yaajino wiyatani e hoto wi noon wiyatani e Afrique mais aduna o foof saabu kala ɗo nannoɗa Nelson Mandela ma nan kanko ne inde makko machallah ɗin noon duuɓi nogas jeeɗiɗi jeerte fof sa ƴeewi omo waɗa ya garta e tribunaux ji kadi eyyi ko ɗum firti kadi ko vraiment omo nanganorno joom galle o omo nanganorno ɗum no fewi o waɗi ɗum soutenir kadi o darima darde lang o wurde mum kadi ɗen caɗele e foof ha Allah waɗi no waɗi ni kono noon ko woni hen ko kam vraiment ko kamɓe en tout cas woni affaire on gueɗe nen hen kadi vraiment won haalata mais kanko o ndo natat kaso presque il était jeune ko suko wonno par ce que presque 1960 mais la duuɓi nogas e jeetati aussi duuɓi nogas e jeetati Ousama e duuɓi neɗɗo ndo yalti kaso taw presque o dañi duuɓi capanɗe jeeɗiɗi duuɓi nogas e jeeɗiɗi nogas e jeetati famdande famdande surtout nde e saaha nde o serannoma nde o waɗi ko conférence de presse omo habra Afrique du Sud naaɓe aduna o wondene omo dartina ɗo jaadigal makko e debbajo hono Winnie Mandela wonino choc mawɗo ko choc wonata Sud naaɓe wonino choc e windere nde kono no mbirɗen ni ko hunde ganduɗa en tout cas ko tiiɗi wonata mboɗa andi kam ko ene gasa gorkajo kam mboɗa andi ne wawi tawi ko mataw sikkude wonde est ce que wona lebtude debbo yaha tampere muɗum anje lebte ko nandi hen par ce que Amoussa presque à 75 ans bon debbo mo ganduɗa hoorema joɗɗinimam ken tonno e duuɓi nogas e he garta mum à 75 ans aussi vraiment te yimɓe gandi probléme caɗele prison e foof so naki mbitaki e wonde min est ce que mi watta libéré oɗo o yaha o meeɗa wellammo dewgal seeɗa quelque part peut être o wawi dañde ɗo o wawi meede en tout cas ko mystére mawɗo kam to men ko mystére mawɗo en tout cas ko vraiment ko gorkajo ombo haala muɗum hewti omo jeeya dariɓe sali haare déjà guila première guerre mondiale déjà ko sikki ko première guerre mondiale ko ndeno jibina par ce que hedde 18 juillet 18 juillet 1918 donc ko e nder première guerre mondiale omo jeeyano e saliɓe vraiment kareli ɗi goɗɗi joni ɗi ko wayno toon to Afghanistan toon to Irak e wayno toon to leydi wiitendi hono Libye ko neɗɗo jamiyamo dal vraiment kanko meeɗano yaadude caɗele baɗe ko neɗɗo ɗum omo jeeyano kadi neɗɗo ɓurɗo jaggorande Palestine omo jeeyano neɗɗo ɓurɗo jaggorande Palestine sa ƴeewi ɗum déjà ene yeehi ha joni heddade leydi ndi saabu ko ɓooyani ko Cyril Ramaphosa e laamu muɗum mbaɗino lettre neldi ɗum toon to CPI Karim Khan waɗi losko eko fate ban crime de guerre et crime contre l'humanité en tout cas Afrique du Sud waɗi plainte ɓe ganduɗa kañumen goni Israël naaɓe on plainte aussi waɗi aboutir saabu ne wayno procureur o waɗi confirmé wonde on ɗon allégation mo ganduɗa ko crime de guerre et crime contre l'humanité elage mais également aussi o rutti e joomi ko taw dañi kadi duuɓi capanɗe jeenayyi e joyyi donc ene mbawi wiide kadi o juuti balɗe seeɗa ko 2013 o hawre le 5 décembre aduna o foof yeehi hen toon e on tuma hawri koye laamu Barack Obama mais ene jeeya e aussi des artistes ɓurnoɓe wadde frappé jaggunoɓe yimɓe woni Elhadji Baba ganno Elhadji Baba Mal Mandela de wattunomo ko wattunomo ko référence vraiment c'est ça aɗa andi omo heeyiyade o ɓe mbaɗa concert e Mandela de woni e jour anniversaire makko déjà e 18 juillet so Allah tawni en ɗo ma en gartu hen no moƴƴi hollirde image uji ɗin concert ɗi ganduɗa ɗi ko Baba Mal ɗo jogui guitare nde yimanamo pular et puis mo fetta juuɗe kanko e tani ko hen
vraiment déjà ko timtorgal ko référence et ko darorgal aussi non élage mataw ko ɗum gaddanɗa en hannde to banggue oɗo rubrique voilà ko noon ko ɗum ɗo woni ko dañaɗen vraiment rewnirade bandiraɓe inchallah lawol gongol aussi ma en gawe goɗɗo mo ganduɗa hoore ma aussi pour vraiment siftinorde bandiraɓe darde ɓeɗo sagataɓe walla rewɓe ganduɗa ma ko waɗɓe fayida e nder aduna o pour vraiment ina mbawa rokkude yimɓe exemple goto foof wawa hirde e mabɓe saabu wadde ko moƴƴi mbimi ko ɓayde soit gasde ko wadde ɗum ɓuuri wadde ko boni quoi c'est ça a jarama hélas min mbaɗma libéré quelques yimɓe ɓe ganduɗa ɓe tan nana goni to plateforme o ina jokki wadde commentaire no hélas a jarama placement o ko Habsa Sow lomot ɗum Halimata jehen toon to plateforme YouTube nde tawno koye en direct gonɗen bandiraɓe kadi ne toon gadda jiyanɗe mumen ene gadda aussi miijoji mumen no hannirta ni ene wayno ko Oumar Boubouba kañum adi wadde commentaire o wi ko ɓe jetti kippu olel kala e mbadi kuuɓal eɓe jeeɓa en toon to Nouakchott en jettimo kono wonde Mamadou Diallo Sekou Diaw ari wiyen yen mbaɗa volume momi sikki volume o moƴƴi Sekou Amadou Faye kañum ne arti woodi ko windi ɗo Amadou Faye noon vraiment mamen kalda par ce que min mi ronki famde ko windata ko en jiiɗi mbaɗande ko jajaho seeɗa Touré Diop sikkala mbiɗa sikki tan ko toon to Madina Gounass kañum ne yetti en caggal ndi machallah kono wonde Kanel Média ñaagui ko yo waɗe commenté waɗe partagé Kanel Média noon ɓe sikki tan ko jomum woɗɗani ɗo no feewi saabu Kanel naɓe nan ɗo e salo kono aɗum ko Kardiata Sow Ba on ne wi ko en jokku golle men ne peewi o wi en bravo en mbima bravo kankone Seykou Sy wi ko alhamdulillahi kabaruji on weltare makko nde o jogui e kabaruji ndi saabu eɓe mbaɗanno réclamé à chaque fois yimɓe gaddanɓe kabaruji kono noonne Amadou Wat kañum ne salmini vraiment weltima e wiide mo weltimi pulago foof ɓe beltini en depuis Paris ko toon o woni kono noonne Aminata Dia wi ko machallah omo tawi toon to leydi Hollande jajaɓe noon kam mbiya ko yo mbaɗa commenté de yimɓe jajaɓe yo carton tan dal ko ɓuuri raddude koye soso kamɓe jogui lamɗam ɗam ganda ɗum jajaɓe ko kañumen jogui lamɗam ɗam ɗum noon yoɓe mbaɗ feere ɓe gaara e keewal ɗum noon mbasa nandude e habsatuli so tawi woɓɓe gaari commentaire uji mum haɗa men ummade ɗo so ɓe gaari inchallahu rabbi ma en mbaw exactement haalde koɓe bindi ko inchallahu rabbi 11h fayi hojomaji sappo e goho joni paaɗen koye rubrique fait divers fait divers men ne wayno haɗa men natande rubrique o waro en dokkal konngol Habsa wawa salmodirde e bandiraɓe ko adi keɗen keeɓa jingle Habsa jawale ma mi salmini Halimata mo gonduɗen e plateau mi salmini kala jeeɓo émission Olel Pindi TV beele ka kulɗo haalde walla ala mi hulani haalde a ñamani ñebbe anne ñebbe ɗe mi ɗaldi camcamɓe e jajaɓe e jajaɓe kanko Suusa kanko guilnani holko waɗanno namno kanko e jobbo ɓe gonno koye ñamde ñebbe de eɓen ɗon tan mbaɗi jikkuji mabɓe kono donc no pinirɗa e subaki he mba embouteillage o fuɗɗaki no fewi Keur Massar bon si par ce que hankkadi embouteillage o fuɗɗata law surtout no yimɓe tindiri ndi e préparation julde o kadi a majjani sa umma he law embouteillage tawete lawol joni wattinde yimɓeɓe à 6h pile gonata koye heñade hoto embouteillage taw ɗumen lawol mais on saaha sa si min jaltumi gallamen ko 6h15 tawmi ko déjà embouteillage ne wodi donc ɓe namɗo ɓen holon heure kamɓe ɓe pinnata haaɓe daari oɗon waktu e dow tali he ari law en tout cas ne hollir tan wonde no Sénégal naaɓe ko joomen haajuji sa daari hande TER BRT a daari bus uji ɗi a daari auto ɗi taxi ɗi particulier ɗi a andat vraiment yimɓe ne jiiɗi liggade yimɓe ne jogui haaju ma en gartu hen ko ɓoyata joni ko jingle namdoɗen toon to régie natanten ko rubrique men fait divers rubrique fait divers ko gaddanɗa bandiraɓe hande ñanden noon a downiɗo Halima ñanden ko gulluɗɗo o wulɗo gulali ene kulɓine ala hande kam gadaka alano kono ko ari kon ɗefi hawnade min kam yiide min gadaka ni ɓuuri semboten kam ko waɗata hande ho bon hande rubrique men fait divers garten koye suufa gorko goto pullo ko gaynako e inde nde noon koko sowa yettode cam ko sowo yetta on suwo gorko ko jaggade to wiite
MK walla kam mbiyen KM 50 ko toon o jagga ko lesdi lekki mango omo jooɗi ɗon omo jogde sac makko goto ne waɗi enen mbiyata huɗo walla huɗo ɗaynoka woni yamba woni chanvre indien ko ɗum tawa e on sac makko donc no wiyete KM 50 ni woni to département mo Thiès no tawa o e on ɗo on saaha no jagga nawa hedde tribunal no nawa hedde tribunal nde e nder hen o holliri ko kanko o jaawinani no wiyete o yeyani kon huɗo mais o simmoro hen tan mais ko ɓuuram hen hawde min personnellement ko haali ho par ce que en tant que gaynako o wi kanko so simmaki o wawa aynude kako mawka wona ko cooso o wi so simmaki o wawa annude joni noon haala ka nawa tribunal ɗum ɗo président tribunal o riwti haala ka manam joni e nder hen mo sohe ko foti no hirande mais min ha joni ko mbimami ko gartami haala ka hol pullo walla hol gaynako ene wiide kañum so simmaki wawa aynude ɗin on ko ɗum namdima on Halimata namdal arta yeeso ngal namdal ko hoore makko ruttude ɗum par ce que ko cooso déjà ala sosoɓe ene ɓandiri e jajaɓe ala emin mooli Allah jabanoma tan minen kay sosoɓe en tout cas ene hawni no ɗum yaari ni o nanga koye less lekki hedde KM 50 diwan Thiès o gaynako mais o wi o yeeyani lekki mango de o ko less lekki mango kadi aussi ko less lekki mango tawa joni o wi kanko yeeyani adoraki mango o simmortan o simmorte o mandi so tawi o simmaki o wawa aynude joni noon Halimata commentaire ma en tout cas Amadou Moussa ko hunde hawnide ɗe woni ɗon so tawi ko gonga mbiyeten ko hoto paaɗen to paaɗen par ce que hande o hunde hulɓinima kadi won haala ka ganduɗa ni min mbiyammi ni ko so haala ñawi yonanɗe cillu ɗum kam mataw ko prétexte tan o waɗi ɗon kay aɗa andi kamɓe kadi ko noon ɓe mbayi sosoɓe ɗum de jeeyanoka e jikkuji fulɓe ɓe mbiya somi simmaki jeeyanoka hen noon kono oɗo habsa mi haalanma hande fulɓe ɓe aɗa andi min mboɗo heewi wiide ɗum ɗo mboɗo heewi haalde ɗum ɗo enen woni probléme meɗen ko kala ko natɗen en jahat ha ndiwten keerol ngol ɓurtat juuɗe jehen ha dattoɗen ɓe ganduɗa ɓe kañumen ñambaten enen ko ɗum woni caɗele meɗen toujours hande o ka ɗon haala ka kalta a yamba o hande e ɗen gueɗe ina ɓuuri hewde e men enen fulɓe ɓe jaafo malheureusement ɗum woni ko hande ina ɓuuri hewde e meɗen tengti e nokkuji meɗen hande ha e nder nokkuji meɗen ɗi nan toon ha e nder nokkuji men ɗi nan toon Amadou Moussa saɗa siftora won information garnoɗo won wuuro woto ganduɗa mi jii wuuro ngo ko holto so tawi a siftori an mais hay so tawi kew waɗi ko maɓe mandila kamɓe fof watte ko hay babiraɓe batti mandilde ɓe batti tottude babiraɓe kañumene koye mumen ne mandila donc ɗum ɗon ko probléme ɓuuri heede koto banggue dow jeeri to ɗum ɗon ko probléme eɗen jogui ɗen caɗele kadi ko hunde ganduɗa addete tawa jomumen hande sa ƴeewi e nder rendo fulɓe ngo tan hay soko ɗo e lamorgo ngo des fois a yiyat sukaɓe worɓe haalpulaar en ɓe jaafo noon mais a yiyat ɗumen ɗo e lamorgo ngo cigarette no mbaɗata ɗum ni vraiment ko hunde musde hunde mettude min e nder banlieue he wonto jiinomi ɗum diɗɗal suka worɓe ɓe gondi ko e suudu wotoru mais noɓe cimmorto ni te hen saahaji a yiyat ɓe ganduɗa keɓani hay duuɓi babo en ɓe ne poɗira cigarette o no ganduɗa ko hunde ganduɗa mettude des fois mi yahano e mabɓe ni mboɗo wiya ɓe goppe ɗum ɗo hen saahaji sukaɓe ni mbiyami an hajuma ala hen ko wondima e ɓe voilà anani ko hunde ganduɗa hankadi enen natti hawde en kono kam wiidemo kam so tawi o simmaki ko o wawa aynude nayi makko ɗum kam ko prétexte woni ɗon eyyi ɗum ɗon noon enen kam ko caɗele hande ɗe ganduɗa vraiment ne foti waɗede hirjinoji ne foti waɗede soit ko yimoɓe ɓe soit wonɓe radio ji ɗi soit yimɓeɓe koye mumen mbaɗa hirjinoji yimɓe ƴeewa holno ɗeɗo caɗele ittirte kono kam ko hunde ganduɗa ko wurande e renndo ngo e oɗo saaha ɗum moƴƴani e nayyi ɗi ni par ce que wonno cimmortoɗa wonno mandirta walla won niveau mo keɓata
sall an rani to noy ma ndewi ma neddo wirtuma ɗon ni wima taw ko an jeeɗi nayi mbiya ɗum ala mi jeeya donc ne wayno kadi o yeeyno par ce que quantité tawaɗo e makko ni heewi eɓa ko ɗum waɗi ko mbima ko prétexte corno walla corno ñalo simino 64 o kam mbiɗen ñande mum ko kanko wontata nayi o wiya teɓ tan o wi feere tebde ɗum ko prétexte woni ɗon donc habs on ɗon fait divers kam on ɗon fait divers ɓennaɗo ko jiiɓiɗo kawniɗo somi simmaki mi wawa aynude jurmimi ko joom nayo walla so tawi kanko jeyinayi o kadi wonan hunde hawni joni noon hol kadi goɗɗo mbawna coso kadi walla jajaw o acci mi yettamo Thiam Dia mi yaltade Dia par ce que mamam mi yettare ko Dia voilà en payne Thiam ɓe oɗo ko suko debbo goto Thiam no yettade réellement haal tan non o inde nde ko sowa déjà o wiya ko muumi waɗa ko MS donc mi yiiɗa haɗa muumi o no yalti eso ari kadi mi yiiɗa haalde leegal ngal donc du coup cuuɗen no suuɗirani ko suko debbo goto ko desanoɗo caggal no resando o seera nde o seera nde o rewe bele fittandu makko o ƴetti hen reedu belenteje makko o ƴetti hen reedu no ƴetti hen reedu oɗon saaha ha rendu mawde presque omo suuɗi rendu hay goto yiyani makko reedu o dogi o fayi hedde goggo makko o sorni toon nde o sorni toon Allah waɗi o jibini mais ko ɓuuri hen hawnade o jibini ko nder duus nder tarodde nde o jibini nder tarodde Amadou Moussa o ɗeɗɗi ko ɓiɗɗo no ɗeɗɗi ɗum ha ɓuuɓi o nani ɗum e nder mbuus o wi ɗum yo nan o waɗimo e sac oɗon jotti amin keeɗi no moƴƴi no waɗimo e nder sac o haaɗan hen o sakki ɓiɗɗo less leeso hol yiyande mon e ɗum taw maayi o ɗeɗɗi ɗum ha maayi mim o ɗeɗɗi ɗum ha maayi o sakki ɗum e less leeso woni daɗɗude less daɗɗude toon o sakki mo o waɗe sac mbuus o waɗe sac o sakki mo donc no yiita o nawa e tribunal e tribunal noon fayi mo duuɓi 10 prison famɗi en tout cas ko yiyande mon e ɗum famɗi ko kabaru vraiment yiyandam hen cegniɗo déjà ene muusi ne metti ne hamni welani e ɓernde en tant que debbo pija en tant que yummiraɗo ha gona reedu voilà jibina eyyi reedu no e musde ni lebbi jeenayyi très compliqué donc kala ko min sikko min e namdal de mi sikko kala ko wawno hewde hen hankkadi haade pewpew ne muusi sah joɗa reedu lebbi jeenayyi jibina ko ɗeɗɗa ko jibinoɗa ko mbara ko mbimi ko min en tant que debbo en tant que yummiraɗo min vraiment ɓernam nde ne muusi ɗo gonmi ɗo saabu sa ƴeewi andude no ɓiɗɗo way welde andude no wonde koriɗo way musde no way musde e neɗɗo teddendi mum e tampere mum e caɗele mum e foof ha e ŋativere no wayni musde e jibinde e ɓiɗɗo no wayni welde mbaɗa ɗeɗo gueɗe vraiment ko hunde musde ko hunde mettude ko hunde kadi hamnide welani hay haalde kadi welani hay nande ni en tant que debbo neɗɗo yiiɗa nande ɗum ni saabu ɗum wona exemple moƴƴo wona yiiru moƴƴo e rewɓe e kadi ko wiide kam ɓerde nde o jogui nde kam hankkandi hollirta tan ko ɓerɗe ɗe hankkandi en poti ƴewtade saabu ɓerɗe hankkandi en donki famde hol ɓerɗe ɗe jogui ɗen nesuji meɗen e aadaji meɗen foof woppama a rewi ha Allah waɗi fawima ko gonɗa ko Allah fawima a woni reedu ha yimɓe fof jii reedu ma yalti kadi jaaha mbara min kam mi anda so Allah holko jaranima ɗum kono ko musiba mawɗo kam mo ganduɗa ɓiɗɗo mo mbaɗɗa o hande andani janggo holko wontata fo e fawade noon guddeɗa lebbi 10 mbaɗa ɗum heewani makko duuɓi 10 plutôt mbaɗa ɗum heewani makko min mbiyami ko famɗi halmere yima ko famɗi e fi kadi ko hunde ganduɗa vraiment famɗi par ce que ene moƴƴi gueɗe baɗini en jomum andine ko waɗi ko moƴƴani andine ko waɗi ko woni boni déjà donc noon ko ɗum hunde musde so tawi ko hamnide hay so wona debbo tan ni hay so wona wonde joomum debbo walla wonde rewɓe wonɓe plateau ɓe hay gorko e hoore mum nande kabaru tan déjà ko hunde musde déjà par ce que ƴewata ko wurde guel ɗon cukalel ko to banggue musalla ɗeɗɗude ɗum gayne kadi aussi waɗay bus waɗa sac sakka less kadi ko feere bonde o jogui an kay a ɗeɗɗi a wari ko nanata e less hay ko ƴettanno ɓinguel ngel o nawa ɗum e pouponniére uji o resno ɓuranno ɗeɗe golle bonde ɗe o waɗi vraiment jawten mataw e 3e et dernière jawten mataw e 3e et dernière waɗi ɗo saaha hooreje leydi ndi
eriɗo laaɓal ko ɓooyani haw jippima kanko hoore makko e wadde set setal voilà 1er juin wadde set setal ɓe pitti canal uji ɗi e foof donc e nder hen adjudant Oumar Diaw commandant mo brigade mo Keur Massar o heeɓi jippade kanko e équipe makko e woni hen e galleji ngir seɓɓitinade walla wiye neybisade laaɓal no woodi jaafa ɗum pulaara mo e nder hen o waɗi hakke galleji ujunaje tati e tati galleji e nder ɗi galleji ɗi o waɗi ujunaje tati nder ɗin galleji ujunaje tati e tati ɗi o waɗi ene teska hen ujunere no wiyete 1559 ujunere e temedde joyi capanɗe joyi jeenayyi e ngankare laaɓal ɗi galle ɗi toppiraki laaɓal ɗi toppiraki laaɓal joni on infraction mo ɓen mbaɗi ne pawa juuɗe caggal noɓe wasde laaɓal yiita e mabɓe guila yeeyoɓe ñamdu ganduɗa ala hygiéne laaɓan ɓe pawa junngo e noddagal hoorejo leydi to banggal laaɓal joni noon est ce que ɗum ne foti wonde Halimata hono neɗɗo wonirta e galle mum manque laaɓal walla jogoɗa institut goto an andi ka jeeyowo e bedda manque laaɓal walla an andi ko fast food joguiɗa walla kala ko mbawɗa ni holno neɗɗo jodorto ha service d'hygiéne wawa yiide ma wona tuundi walla wona saltoyagal ha wawa jaggudema aɗa andi ɗum ɗon déjà ine moƴƴi saabu ko ɗum ɗo kadi ko hirdinoji jeeya par ce que hande o holko wiyete no Pulaar wi sénare ko woni yumma cellal hadema sellude ko laaɓal te laaɓal kadi hunde fof ne namdi laaɓal kala ko mbawɗa yiide aduna namdi laaɓal tengti e ñamele ɗe ñamaten ɗe tengti e ñamele ɗe aɗa ayi ɗum ɗo ɓe poti ko continde ɗum wona Keur Massar tan yo jokku e leydi ndi foof saabu des fois aɗa yiya wone nokkuji ɗi ganduɗa ko ñamirɗi aɗa yiira ɗum no ganduɗa a yiɗata ñamde walla kadi des fois cooda ñamde ni ñaama wontanma goɗɗum ɗum fof yiyama ɗo ɗum fof ngakkere laaɓal ngal ne jeeya hen neɗɗo kam so tawi ko gonga neɗɗo laaɓal ngal an e hoorema taw ni an e hoorema laaɓal ngal toppito ɗum hoto wi ni sababude goɗɗo kono sababude an e hoorema te laaɓal déjà sénare ko yumma cellal laaɓal ko mbiyata ko laaɓal woni afo galle donc caggal woni afangal laaɓal woni cellal cellal woni cellal woni afangal voilà sénare ko yumma cellal kam min nder hen ɓen noon ɓe pawama ɓe mbattinama fawere junggo kono kadi min namdoma an Amadou Moussa mbere kamɓe yeeyoɓe kamɓene ɓe miijota hono koɓe jeeyata ko yimɓe ñamata ɗum pour ɓe mbawa artirde hen laaɓal no fewi yaɗan en jettima e nokku mo ganduɗa ko hankkinen kalno kalis ardini dagui ɗaɓɓowo kalis o kanko woƴaka kalno heeɓiri kalis tan ko yo heeb ɗum ɗon noon so tawi yimɓe jettimi ɗon tan woni probléme waɗi noon ko ɗin service aji pour waɗede activé à tout moment jaaha e jeereɗi ɗi jaaha e galleji ɗi jaaha e beddaji ɗi jaaha ha laaɓal ngal wawa teskede saabu mbiyata koko reedu hay go walawji ɗum kala ko nato kala ken nato yataw ene laaɓi ɗum waɗi noon alay saago service d'hygiéne o joguiɓe ko fate banggue scénario laaɓal ngal yo tinno vraiment mbawa ɗowande yimɓe fanno goɗɗum ɗum kadi ko jinnomi hen ko yettade ko hande probléme ɗi foof joga koye caniveau ji ɗi woni systéme de canalisation sa ƴeewi enen ɗo ene Dakar gonnen koye Dakar sa ƴeewi neɗɗo yaltat damal galle mum tan ruufa e systéme canalisation hen saahaji kurjuro koye liɗɗi ɗi mbusuji ɗi te hon ganduɗa canal o wawa systéme o wawa ɗum ɓenninde sukkor so sukkima noon so tawi tooɓi ɗum woni ko jibinta ko wiyete ko ha joni ko woni ko jibinta ko on ɗon ɗin ɗo inondation ngaji par ce que ndiyam ɗam ɓennoyta wadde ko laamu ngu darotoɗo hen ha ɗum ɗon wawa rewde lawol ko hunde moƴƴere hande ma yi yimɓe nan jooɗi buuseɓeɓe walla woɓɓe ganduɗa ko golloɓe fannuji goɗɗi mbaɗe sahuji mumen ha heewa nan ɗum e caniveau ɗi ɗum joni sukkat sa ƴeewi so tawi opération ngaji ɗi joni mbaɗama ɗo henne wuuro ngo jiita ko sahuji jamɗe goɗɗum ɗum ganduɗa miijonoki ponoji hunde a miijonoki ni ene wawi nanede e caniveau te waɗana tan ko pour ndiyam e quelque kurjuru seeɗa kono noon vraiment ɗum wonti gueɗe goɗɗe donc so tawi laamu ngu wawi hirjinde ɗum par ce que fof jaa koye laaɓal ngal beele mbawen vraiment ummade ɗo situation ko hunde moƴƴere d'accord so tawi laamu ngu wawi hirjinde ɗum ñaneño laamu ngu noddi on laaɓal ngal laaɓal a yi laamu ngu kanko hoore makko o tellima gam e laɓɓintinde woni hen leyɗe joni noon ko jimmi wadde haalande yimɓeɓe est ce que haɓe poti tan fadde hunde foof laamu waɗa suppose on an aɗa hoɗi to ganduɗa ne waɗi canal oɗon quartier walla ngal ɗon leegal hoɓɓe ɗon ɓe pourquoi pas ɓe ƴetta haɓe gandi ndungu ari koko toɓata jeemeji koko jaltata canal uji ɗi nan cukki ɓe ƴetta ɗiɗon banggueji eɓe goni ɓe pitta canal uji ɗi ɓe guitta balisaji ɗi ɓe mbawa laɓɓinde so ndiyam ɗam ari wona ndungu pewɗo taw sukkata ɓe mbaɗa kadi évité
udide rigoluji mabbe walla fosuji mabbe jemdam ne wada circuler e beddaji ko vraiment ko dum ko hunde fonde wonde halimata mbiɗa sikki par ce que so tawi ƴeewi neɗɗo pour laaɓal taw saɗa ma laɓɓinoyde banggue goɗɗo laɓɓintaw to gonɗa ɗo laɓɓina damar galle ma nde mbawa yettade bedda en tout cas on ɗon systéme civisme mo sénégalais ji ɗi ɗaɓɓato ko ɗon foti ummade taw calɗa d' abord jaafoɗa no wiyeteno caloɗa yo tulmu ɓuuri gacca ha tulmu mbiyaɗa laɓɓina voilà ko ɗon jinnomi arde par ce que ay yimɓeɓe ay ɗum ɗo koɓe mbaɗi ɗo ko c'est bien beau kono yimɓeɓe beele neesu moɓe jogui o maɓe goppu ɗum saabu déjà ko tun wata ko enen tun winta ko tun wata ko eko sukkata ko enen cukkata ko enen tun winta foof de ko juuɗe hen sahaji aɗa yiya tan ni hodduɓe e leegal gotal walla e galle goto mo ganduɗa hayso lawƴi ko noon yuppirta e ɗum ɗo ɗum koye liɗɗi ɗe seggata ɗum watta haydara kañum wonda ko yo yuppu tan ɗum ɗon fof en jii conséquence uji muɗum ko caɗele mawɗe wonat tengti noon kadi e leegal surtout kadi e nde ɗo julde taskene ganduɗa nana tinda il faut yimɓe mbatta hakkillaji e koye mumen no fewi saabu eɗen gandi wuuro ngo no heewi wade so tawi julde nde ari ko caɗele mawɗe jeeyi sababu o noon ko moni foof ɗo weela foof weddoto guila e hutortono tekteki ɗi guuri ɗi foof yimɓe gondaka ɗum ɗon noon yimɓeɓe moni foof yo laabtawo e hoore muɗum moni foof yo adoro hoore muɗum adoro leegal muɗum ɗo joni laamu ngu mi wiyata par ce que won hen leeɗe ɗe ganduɗa ɓe tawti ɗum de min mboɗe won leeɗe ɗe ganduɗa mboɗo andi ɗumen ɗen leeɗe kañumen e gardegol mairie ndi kañumen toujours kañumen ko hen goni déjà hayto Bassirou Diomaye yano président Bassirou Diomaye to yano ko Thiaroye won mouvement goto mo ganduɗa mboɗo andi ɗum won mawnamen goni hen ɓen kañumen ɓe kalni ɗum ni président e ballal maire mabɓe kamɓe ko hen ɓe tawa par ce que saaha fof ɓe mbaɗat setal ɓe pitta leegal mabɓe ɓe itta kurjuruji ɗi e foof guila e caniveau ji ɗi ha e foof donc ɗum ɗon ko hunde ganduɗa hunde moƴƴere kadi so tawi président ari e ɗum ɗo foti tan ko yo tawtu yimɓeɓe hono no ɓen ni yimɓeɓe foof yo mbanno taw mon fo leegal mumen ne daari lang ne waɗa ko foti wadde ko sen mbaɗi kadi so tawi en pitti en gayni so woni en pitti leegal men en gayni hande min somin en pitten gaynen min mi ara janggo muɗum mi ƴetta kurjuruji mi waɗa hen ɗum kadi ala sens il faut yimɓe tinno e koye mumen ɗum kadi ala sens eɗen mbiya kadi yimɓeɓe yooɓe tinir no fewi e gartata hakkillaji mabɓe ɗi ɓe cellina ɓerde mabɓe ɗe ɓe ganda koɓe mbaɗata ko ɗum gonno hande ko gaddunoɓe fait divers on jarama Hafsa laaɓi noon a weltanama no fewi e on ɗon fait divers aɗa andi ko ɗon mbayma o namdoto kam ɗo wonko haalata ko min tan nanata ɗum ono noon nanta o wi kam ko tabaski jour ji mois mataw kanko mbisi komi jogui probléme jawdi Oumar Diobbo Sow en tout cas kalnemo holno foti balɗe heddi wona probléme jawdi o jogui probléme molde tew ɗum o wondi balɗe sappo e ɗiɗi walla emin gandi soso maro o yiiɗi judde hankadi kono jolni sa Allah jeeɗi ɗum molde tew ɗum noon ko noon on beltanama Hafsa on ɗon fewi divers jarama no fewi joni paɗen koye yurnito hunde e kabaru caggal leydi woni jillu caggal leydi ina hokken haalde ɗin noon duuɓi jeetati du débarquement toon to Normandie en France nangodiri funnangue irnanguere woy worgonere ko noon a jarama Oumar Diobbo Sow golle ma jooɗi peewi Halimata Normandie tawte ko toon to leydi France hande nokku o ene gasa o wona laamorgo windere nde kala e kuuɓal sababu o ko haalde e deuxiéme guerre mondial hande waɗi duuɓi jeetati ko ñalawma tawti bandum tuba koɓe mbiyata jour pour jour ko on ɗon débarquement wanno toon to Normandie France e alliéji mum gam habde ɓen witeɓe nazi e ko nandi hen haare hulɓinnode e jamonuji eɗi manam e ɗin jamonuji donc nokku o wiyete ko Omaha Beach ko plage mythique on ɗon département mo ganduɗa o ko toon to Normandie Emmanuel Macron noon toon jaɓɓoto chef de l' état ji kewɗi ɗi ganduɗa ɗi ko arɓe wadde rendre hommage ɓen ɗon hawrunoɓe ladial ko ɓurno ujunnaje temedde bani adama ruttinoɓe on ɗon deuxiéme guerre mondial Joe Biden ina tawe toon ene wonde terɗe alliance atlantique woni OTAN ina tawe hen aussi fomo ganduɗa kam woni Vladimir Zelensky noon mo ganduɗa leydi muɗum hande ene wawi wiyede kañum nana wuuri guerre hakkude muɗum e leydi Russie kamɓe foof aɓe tawi toon hande rencontre kewɗi ne paada kono ɗiɗo duuɓi jeetati e on ɗon guerre mondial bannoɗo toon ha jibini caɗele kewɗe saabu
ko bone ko ficcuno laasi on ɗon tuma nde tawno hare nde wona Europe tan haaɗi saabu wiyama mondial hanke ne hufɗini aduna foof kono eɗen gandi Afrique heerani hen caggal en tout cas duuɓi jeetati caggal on ɗon deuxiéme guerre mondial Halimata quelques commentaires eyyi ko hunde nde ganduɗa vraiment ko hunde fonde wonde eɗen gandi ɗum wanno koye en 1944 6 juin jamma 5 juin joofi 6 juin donc hande o ɗen mawɓe leyɗele ina kawra toon tawi kanko Emmanuel Macron ina faada e makko ni discours mo ganduɗa ko pottam lamijo foti wonde ɗum ɗon kadi ko gam siftorde oɗo jamma mo ganduɗa vraiment on débarquement mo ganduɗa hitande fof peut être ine siftore e aduna o kadi min mbiyatmi ko hunde fonde wonde kono noon so tawi waɗi kadi yo won ko ƴetta toon ko ganduɗa ina wawa naftorede aduna o e hoore muɗum mbiyen windere nde tan e hoore muɗum e kuuɓal ina wawa naftorade ɗum sababude ɗiɗon gueruji eɗen gandi Ama Moussa wodino ko bonni ko heewi kono kadi hirjinoji kadi yooɓe mbat ɗum tawa kala e saaha hakkillaji ina gacce hen ɗiɗo ñalawmaji siftorde ɗumen ina moƴƴi saabu woodi ko bonni ko heewi ko telɓini ko heewi guila e aade pittali ɗi ha kadi e goɗɗum kutorɗe ko nandi hen kono kadi e gartameji yimɓe guila e fagguduji hay foof guerre kam so waɗi tan caɗele mbaɗi kala ɗo guerre waɗi bonande waɗi caɗele mbaɗi sen jii hande ɗiɗo harel ɗi ganduɗa nani teska e aduna o ɗum ɗon foof ko caɗele ɗe ganduɗa ene poti daranede tawa ɗiɗo ñalawmaji so jonti hirjinoji ine mbaɗe hen beele yimɓe ne mbawa rentade ko wayni saabu wona hunde nde ganduɗa ko ɓeydore e rendo ngo Amadou Moussa Anne walla yowindere nde hoore mum ɓe absence ɓurɗo teskinde e on ɗon cérémonie duuɓi jeetati ko fate banggue nden ɗon haare guerre mondial ina wayno ko wasa tawtorede Vladimir Poutine horejo leydi Russie saabu hitande foof en tout cas ko adi guerre hakkude makko e Ukraine omo aranno tawtorede ko yitte gueɗe mbaɗe ni kono hikka o tawtoraka ko ɗum symbolique noon nde tawno koddiɗo makko ari mo haɓato Volodymyr Zelensky donc sikki ala ko haala addata haala eɗen ɗamini hande ma haala Ukraine ɓurton haalede nde tawno kañum en jaalli eɗe lebtidi kono kadi alhaali haare hakkude Palestine e Israël ma haale e surtout aussi hakkude leyɗele goɗɗe ganduɗa hande nan goni conflit te eɗen gandi hande o Vladimir Poutine woodi ko haali holliti wonde Europe o faami wonde darde Europe naaɓe Amérique naaɓe foof ko hettude banggue Ukraine pour mbaɗa coalition ɓe ƴeewa jinggudemo donc noon o waɗi avertir wondene waddemo utilisé ko wiyete ko kuure ɗe ganduɗa ɗe ko kuure tokaɗe ɗe woni posone on ɗon ha joni kanko vraiment fiftaki ɗum wadde firti e leysen ndenaki 3e guerre mondial ne wawi teskere so tawi nandata e premier deuxiéme o en tout cas kulhuli ne joga aɗa andi ɗiɗon kulhuli ni jeeyi sababu haaluluji kewɗi ine poti toon haalede hande e oɗo ñalawma saabu hande o ko yiyano ko e ɗiɗon guerre uji première guerre mondial et deuxiéme guerre mondial raison pour laquelle ko yiyano hen ko e caɗele to banggue ko wasa hen ko e foof ina foti jeyde sababu yimɓe ndento aussi saabu sa ƴeewi sappo nanɗo sappo woni menace nanɗo e aduna o sababu nde ɗiɗo harel ɗi ganduɗa hakkude en ji Israël e Palestine kono kadi Vladimir Poutine on mo kalɗa joni hakkude mum e Zelensky kanko Vladimir Poutine wasdemo yaade toon eɗen gandi hen sahaji aɗa yiya kamɓe déjà kamɓe mawɓe leyɗele ɗe ni won konnguɗi ɗiɓe gossodirta tan a famat vraiment ɓeɗo jiiɗa yiyande kadi moni hen foof wonto heediri donc mo kaɓata o kadi so tawi a ƴeewi a andi ine ɓuuri ɓadademi ha ɓurti annene mbawata ko woɗɗade ɗum te kanko Poutine en ji caggal haare hakkude makko e Ukraine en ji hewɓe mawɓe leyɗele jaadani e makko keedir koto banggue Ukraine donc so tawi Ukraine yiyama toon kanko ina gasa ko ɗum haaɗimo yaade ina gasa jiyanɗe ɗe ina gasa kadi ko ƴettete toon e pellitte wasa wonde yiyande makko kanko jeeya sababu o wasa arde ko wawi hen wonde foof kam oɗo menace gonaɗo ina foti jeyde sababu kamɓe wonɓe toon ɓe garɗo emo arani foof kam so tawi kamɓe wonɓe toon ɓe gaari yoɓe darnu koyɗe ɓe darnu koyɗe ɓe darano haɓade oɗon 3e guerre mondial haade arde e aduna o saabu wona ko ɓurani yimɓeɓe ɗum kam ko yo waɗe insiste toon tan no hanniri ni ko noon Habs jamma 5 à 6 juin 1944 ɓe mbi kam wonde on saaha hawri kadi yaara duuɓi sappo Tamba bon en réalité ko ndeta ɗum Tamba en réalité aɗa hay sa tawaka aɗa heeɓa no wiyata noon a jangui ɗum histoire
sûrement si ma mémoire est bonne voilà deuxième et dernière guerre mondiale ko hande waɗi duuɓi capanɗe jeetati ko holko hakkille ma jagguno e teskuye walla ko jannguɗa e histoire e ko yewti oɗo guerre mondiale bon guerre mondiale cakkitto ko hunde musnode vraiment hunde ganduɗa no weeɓano wona majjere men foof cause o holko tawno ɗum wadde donc ha joni eɗen ñaawa Allah kala no Allah waɗirta en éviter troisiéme guerre mondiale ne ara en jiɗaɗi jiiɗa donc so ari e oɗo saaha to jamanu goto fof no jogui arme mum sophistiqué ɓe ganduɗa jogui ko nucléaire ɓe ganduɗa jogui ko bomboji atomique goto fof nana fewni ha fewi ene tarni go foni hooli hoore so wiyama tan naggam bone waɗi en joguital mum joguitari kanko noon omo jogui fulla ko neɗɗo mo juddu jeeri kono ko jiɗɗo haalde pulata yi luggi wallahi mbiɗa yiɗi kono mi wawa ko ɗum ɓuuri moƴƴi yidde nde kam ɓuuri priorité o n'est ce pas no ma ar so Allah jaaɓi inchallah en tout cas ko ɗum ɗon wonno konngudi ɗi ganduɗa eɗen jinno haalde ko fati e banggue jole caggal leydi hande ko duuɓi watti duuɓi capanɗe jeetati en tout cas on ɗon ko wiyete débarquement toon to Normandie diwan France en jetti Oumar Sow toon to rési mo ganduɗa no waɗano proposé image uji deuxiéme guerre mondiale surtout e sifaji mumen woni no hunde musde horrible tigui nde tawno sa nani waji ɓene kaltanma no wano walla image uji ɗi ne gartire vraiment a jogoto hen kulihuli a jogoto hen nimsa aussi a jogoto hen fayida nde tawno on ɗon jamanu wonno ko jamanu kawniɗo noon golle ma jooɗi peewi Oumar Diabo Sow a jarama kalta ko bandiraɓe nanta ɗum kono mboɗa andi ko min jaldata mais c'est pas grave mot de la fin ko ɗon tolniɗen caggal nde 11h fayi hojomaji capannayyi Habsa holko mbaynortoɗa bandiraɓe mbaynortomi déjà ko onon on jarama aussi et ça me fait plaisir d'être là sur le plateau avec vous eɗen mbiya aussi yeeɓoɓe foof en beltanimaɓe no feewi kadi eɗen dokka ɓe rendez-vous hollen gartoɗen ɗo altine inchallah e fait divers kesso belɗo musɗo voilà altine ko non altine garam ko astuce e beauté momin donki yo aro mon donc ɗon yo aro on arat je vais insister surtout kadi julde nde fandi voilà astuce e beauté arat ɓe aran to banggue worɓe ɓe soin des visages soin du corps coiffure style et style de vestimentaire pour tabaski o je vais insister sur ça to banggue worɓe déjà tu es bien habillé ɗum fof ko hen jeeya machallah ko mbaɗɗa ko no yoodi mbiɗa welti bon à ma gauche Halima kañumne voilà o yalti to rouge noir makko machallah nane mi nana ɗo wiya Saint-Valentin c'est chaque jour hein enen gondi ɗon l'amour ça se fait tous les jours alani abou wi kam wonde mama mbere hande ko Saint-Valentin ko ñande fof voilà ko ñande fof sukaɓe o ganda ɗum minen voilà kamɓe ko ñalawma goto ɓe jogui pour wadde ɗum fete voilà c'est toujours là ko noon a jarama vraiment weltare nde ko rendade haram hokkude Halimata konngol mbayni ko tan eɗen gandi won artuɓe caggal commentaire uji ɗiya ko en Ibrahima Wele holliri wonde ene weltani en no feewi enen kadi en beltanimomo kanko Ibrahima ko noon ne Abou Hamme Ba wi weltima e men enen ɓuuri weltanademo aussi ceerno Baro Sow ceerno Baro kadi o regnidir sohlaɓe ɗi ala fof koɓe kaali heɗ noon ko haali ko ko nelal ko Bakar ko adi foof o wi ko jam wala e men enen tedduɓe o weltanima ene golle meɗen no feewi jarama no feewi ceerno Baro o wi ɓe jiiɗi vraiment oɗo saaha ɓe belti huccidde men e darde ko watte ko heɗade kanko noon ko toon to Madina Gounass o jeeya ko guiɗo Pular to leegal ne wiye Rahmatullahi kanko ceerno Baro arti aussi wima Halimata ma haalde nelal ya tinno gaccaɓe ndeeƴ kamɓe sosoɓe wallahi wacci on ndeeƴen de enen sosoɓe en yurmini c'est vrai kam o wiyani hen tinno min ɓeydi hen kono ko pour yurmino mi ha ɓeyɗo yurminade bara mo yaafo sosoɓe mi wawa accude ɓeɓe ndeeƴa par ce que kamɓe koye wadde ɓe kodi min koye haalde koni voilà min sosowo gonɗo ɗo so haali ala ko mbawmi wiidemo par ce que mamam yettere ko dia donc mi heɗoto min e haalde mi daƴƴiɗat mi heeɗo Djibril ADM kañumne ari hen e wondude Mouhamed Ba Fatoumata Ndiaye aussi kañum wi ko machallah bonne continuation merci ɓeɗo kala gaari hen ɗum noon Halimata konngol mbaynigo ko mbaynortoɗa bandiraɓe eyyi konngol mbaynigo Amadou Moussa Anne ko adi fof ko weltanade ɓe kamɓe ɓe ganduɗa ɓe eɓene gacci hakkillaji mabɓe no feewi eɓene ndewe men saabu ɗiɗo message uji firti ko eɓene jeeɓa ɗum en direct ɗum noon en beltanimamaɓe en ngala jobdi mabɓe eɗen jettaɓe eɗen jarnaɓe no feewi yoɓe gandu enen hakkillaji men nane mabɓe no feewi kadi e kala saaha eɓe ɓeyda en courage yidde ɓeydude
e kala e sahaa ko mbatten ko ngam andude e ɓene gacci hakkillaji maɓɓe e meɗen jafo aɗani ñanden noon Amadou Moussa won mo ganduɗa ko pulariyanke peut être kañum daɗimi o waɗi kam corrigé to banggue pular no mbaɗiranmi corrigé Habsa ni o wi accude hakkille ko konngol jolfe eyyi ko konngol jolfo bencita ngol ko wattude hakkille il faut mbatten hakkillaji wiyete donc ɗum ɗon koye paamen pamminen wonno aɗani kadi ɗum ɗon ne moƴƴi ha maayi hunde yimɓe ballodirtu hen tan ko wona ɗum ko weltanadema an Amadou Moussa Anne e ɗowgo ngo en beltanima kadi Habsa Sow Habsa Ñabbe wondude Elhadj Abbas Sarr kono kadi en jetti haralleɓe men ɗe ganduɗa kañumen jeeyi sababu mbawɗen yiyede Tengte Diobbo Sow Djiby Dieng hay Abouba kono kadi en jejjitani Ali Fall kamɓe kala ɓe beltanama en jetti en jarni bandiraɓeɓe en mbiɓe kadi ha saaha goɗɗo so hawri e welede Allah inchallah on jarama Halimata Dia wondude Habsa Sow kam e Elhadj Abbas Sarr on beltanama no fewi en jetti aussi ɓe ganduɗa kam goni toon to plateforme en jokki wadde commentaire uji ha joni kamɓe kala en jettiɓe en tout cas en jarnimo oɗo noon kam ko Djiby Diaw o wi ko musidɗo ma Djiby Diaw men saɗa andimo en tout cas kanko noon waɗi commentaire direct potani yejjidde aussi mo neldunumami message mum o ndeysan haali gonga won mbino nanno en tan joni watti yiide o malama o yetti Allah kanko ɗum ɓuranimbo radio ngo huccidde mo e Amadou Moussa e Halimata Dia mi momi noon wi huccidde ma e Halimata Dia kono Amadou Moussa kam nan ɗon tan kono en beltanimaɓe kamɓe kala en jarni bandiraɓe fof e mbadi kuuɓal aadi moon e rédaction so Allah jaaɓi ko aset pamen pamminen inchallah e ɗowgo Halimata Dia kona ɗum ko ma en jokku arde to banggue revue des titres janggo subaka inchallahu rabbi adi moon e yewtere nde olel so Allahu lamɗo jaaɓi jogori wonde ko altini inchallahu rabbi yadude hen équipe o kala e mbadi kuuɓal en jettiɓe kamɓe kala déjà inde mabɓe nan mbaɗa défilé to e less caméra ji moɗon to banggue less télévision ngaji mon bien sûr to banggue caméra ji ko Djiby Dieng Oumar ganduɗa kan woni Abouba Oumar Diobbo Sow to banggue régie réalisation onon kala on jarama e kuuɓal yo en gone jaam pindi koy lotti do e Dakar njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon olel pindi koy lotti do e Dakar funange irangere woy worgon olel pindi koy lotti do e Dakar